بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. bandiraɓe julɓe tedduɓe heɗotoɓe, min mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. en garti hande kadi windande hesere ko yowiti e dartude hunde e darnde anduɓe gaga hirnangue Afrique. windande men hande noon fayi e ko ɓe wiyeteɓe murabituna en, ɓe ganduɗa darinoma tembini l'islam ummitoto rawo Afrique ngari ha gaga hirnangue Afrique, walla mbiyen hadde tuggitoto Maroc, Tunus, Jazair, ha yetti gaga Sénégal, caggal nde ɓe jaccini galle l'islam, ɓe gurtini ko ɗesno rappude, ma en jiiso Allahu lamɗo o jaaɓi batte ɗe ɓe ɗacci e diwan he e ko takki ɗum, tawi ɗum artino ɗen ɗon golle mawɗe, nden dillere mawde ko anduɓe settanaɓe gandal, settanaɓe nundal, settanaɓe pellital, settanaɓe yarletade e daranade dina Allah subhanahu wa ta'ala. bismillahi rrahmani rrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. bandiraɓe tedduɓe, min mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. en garti hande kadi e ballal Allah e newnugol muɗum windude windande hesere ko yowiti e darnde anduɓe gaga hirnangue Afrique. hande noon e newnugol Allah toɓɓere men fayi ko e darnde ɓeɗo anduɓe ɗownoɓe dawla e dillere almurabituna en. almurabituna en woni ko yimɓe ɓe ganduɗa darinoma pelliti wurtinde l'islam e nder diwan oɗo oga banggue Sahara. ɗum ɗo noon joni ko caggal nden l'islam tacci maaje rewi Misra e daragol sahabaɓe gardagol Amr ibn al-As. caggal ɗum kunuji neldama walla nelama faade worgo Afrique beele ne jettina toon l'islam. caggal duuɓi eɗen mbawi wiide ko wiyete duuɓi temedde nayyi powɗi, ko e on ɗon saaga anduɓe jii wonde to banggue rawo Afrique ewa l'islam naatino dañi doole, kono kadi won yimɓe puɗɗima tunwinde l'islam gonaka muɗum toon. ɓe darani wurtinde ray l'islam ɓamta ɗum ha towa. ene jeeya ɓeɗon mbiyetoɗo Yahya ibn Ibrahim, mo ganduɗa ko kohowo e hohoɓe yimɓe honnoɓe to diwan rawo Afrique. caggal nde o yi wonde kanko de kamɓe ko fati e leñol mabɓe mbiyeteko jadala bonande sarima e muɗum sakima, ala sago o ƴeewa no ɗum fewnitira. gandal makko e famamuya makko hollimo wonde ala ko ɓuuri yawde e wurtinde l'islam sagande yimɓeɓe celi lawol ha foti e anduɓe dariɓe nunɗuɓe sellinɓe. ɗum waɗi o yi yo noddu gandu ene wiye Abdullah ibn Yasin, mo ganduɗa ko ɓurɗo lollude e anduɓe feñɓe e oɗo diwan e on ɗon saga. o noddi on yo ar wallamo wurtinde l'islam e nder jadala. ɓe darani ɗum ɗon, neɓani Allah walliɓe. nden Allah walliɓe ɓe gurtini juɓɓudi l'islam to banggue famde diine, to banggue
gollirde diine to bange yuɓɓinirde diine gurdam maɓɓe ko wiyete dawla ko dari woni ɓe darni walla ɓe dartini laamu maɓɓe e dosɗe l'islam. caggal ɗum ɗon kanko oɗo Abdullah ibnu Yasin mo ganduɗa o jogori ruttade joomi ko fergo eɗen yara e duuɓi 450 so wi ko jibinade annabi Isa ne yara e ujunere e duuɓi 59 kanko oɗo Abdullah ibnu Yasin o darnima kankone runjinde sete l'islam faade bange hirnangue Afrique ɗum woni e tacci Sahara o onon saga e taccugol makko Sahara o mo yiya wonde yimɓe ɓeede ene pecci ɗiɗi ɓe l'islam yettaki ɗumen ɓe l'islam yettima ɗumen kono famamuji muɗumen ene jaddiɗi gurdam muɗumen e l'islam ene herƴi o darani kanko on saga kankone wadde feere no l'islam yaajiri oga bangi miijo hokkimo wonde feere ɓurde yawnude darnude l'islam ko darnude fedde nde ganduɗa tafe e l'islam yidde l'islam gonɗinde l'islam caggal famde l'islam ɗum waɗi o darni ɗum konngol murabituna en ko ɗo jogoyi dowlude ko wiyete ribat ko ribat woni yimɓe gonata ɗo taw koye ñiiɓi ɗon ko wayno dakade ni taw koye nehe ɗon ene janga ɗon so jangi nehima on saga jalta ene cara diine Allah o ene mbaɗira ɗum noddude faade Allah jangude e janginde ene mbaɗira ɗum jihadi e mbadiji goɗɗi wiyama onon saga ko nokku mo woɗɗani ndar no feewi wiyama wona ndar wonno ko nokku hakkude ndar e Nouakchott jeddine mbaɗi hen to banggue windoɓe hanki gande tarikh kono ɗum himmen tan ko oɗo diwan wonno ko e dande maayo Sénégal ngo woɗɗani ɗum no feewi wonno o renin ɗon worɓe ɓe o hoolino ɓe o suɓino o addi anduɓe nde mballa mo tafde ɓen ɗon e jangguinde ɗumen ha ɓe dañi konu ngu ɓe kooli gonɗum konu yalti darani sarde diine Allah o e diwan he Allah wallimo dolnirimo on non saga laamu tekroor ene jogui doole on saga wiyama laamorgo muɗum woni ko hedde Podor en o to bangue e oga bangue maayo woni rewo e worgo laamu ngu wiyama ngu yeehi on saga ha hedde Bene en walla yettaki toon kono ko laamu jangi wonno ha oga bangue Sahara bangue funnague o ha to nokkuji goɗɗude hakkude ko Ghana ɓe badduno keerol e on ɗon saga onon laamu beteɗo War Jaabi Ibnu Rabis mo ganduɗa oɗo ko laamɗo joom doole wonno on saga laamu cangu wonno sa ruttima e defte tarikh ne kalama ko laamu ngurngu wonno Allah walliɓe Allah udditi ɓernde makko o jaaɓi l'islam o naati hen o haɗani e naade e l'islam ala o felliti ko yo o nguɗo laamu ngu o laami yo ngu won e jimade l'islam woni o fuɗɗi siinude sharia Allah subhanahu wa taala eɗen mbawi wiide ko kanko woni laamu ngarwaniwu juɓɓingu laamu muɗum tugnade e sharia e dendagal oɗo diwan Afrique caggal ɗum noon kamɓe murabituna en woɗɓe ene peeñi e maɓɓe ko wayno Aboubacre ibnu Omar al-Lamtouni ko wayno Youssouf ibnu Tachafin ɓe ganduɗa ɓeɗo ne darima to keddino to e sarde diine Allah toon kamɓe Abdoullah ibnu Yasin eɓe oga bangue hay Aboubacre ibnu Amir ari Omar arino ga henna al-Lamtouni arino ga henna eɓe ballodira e yaccinde dowla l'islam ono saga ɓe dañi caɗele seeɗa kanko oɗo Youssouf ibnu Tachafin to diwan to wonno to o to bangue to Jadala en to ko biyeteɗo Hayim Ben Mannallah e Salih ibnu Tarif ɓeɗo noddi annabagal ɗum kadi addi caɗele e nder rendo he kono Allah hokkiɓe doole ɓe pooli ɓen ɗon o wari ɗumen ɗum ɗon woni dille maɓe jacci kuftidini diwan o sharia watti hankadi siinede e dawla tegroren ɗum waɗi kamɓe oɗo saga ɓe ji wonde yonti hankadi yaltudeɓe diwan o ɓe paya to wiyete Europe hande to Espagne waɗi Espagna e ɗemgal arabe ɓe ɗo anduɓe hewɓe ne cuno ne mbiya
hanino ɓe payi banggue worgo beele l'islam hawrito nde wempeƴere umminode banggue rewo e banggue funnague ene naata e afrique to banggue djibouti en to banggue éthiopie en banggue soudan on sanga sinno umminoɓe ga ɓe ndewino tan tacci naati e banggue hirna e banggue worgo cangol ngol takkima maayo ngo oɗo sanga tawno ko l'islam hawridini afrique kono oɗo sanga allah haaji ko yoɓe mbaylito ɓe dutti ɓe payi espagne ɗum ne kadi allah waɗi hen moƴƴere saabu ɗum jogoyi jibinoyde l'islam yaade espagne wadde l'islam sarade e diwan he l'islam yaade espagne dowla l'islam gonon ɗo walla garwanijo dowla garwanijo e nder inde l'islam on dowla takroren ɗum ɗo fof ko barke anduɓe derenoɓe pelliti haɓade ko wonnoɗo e bonande ko gartira l'islam dolna ɗum ɗum ɗo ko darde mabɓe ɗum waɗi ɓe kuccani udditoyde nanude l'islam to leydi andalos wiyama onno sanga ɓe keeɓi nanude l'islam e jimadi morabiduna en tataɓal afrique e hitande 1998 yusuf ibn tashifin tacci natoy to wiyete andalos e on ɗon sanga on ɗon sanga o yantodiri e woɓɓede toon allah walli mo foori laamɗo gonno toon wiye alphonse assadis e wolde lollude wiyetede marakatu zallaq ndeɗo wolde eɗen poti weltorade nde enen saabu wiyama nguɗo konu ene jeyno hen kono tohosu mo ganduɗa ko mangu fayida ardino ɗum ko biyeteɗo labbo ibnu war diaby a jeeyi mo ganduɗa oɗo lamɗo biyeteɗo war diaby ne lino ɓiyum ne wiye lobbo walla lebbi seeɗa luural to banggue anduɓe windoɓe tarih oɗo ne jeyno mabɓe omo ardino kunu taw ganduɗa ko ɓeɗo ko takrori en yentunoɓe mourabitun en ɓe jeeya e udditɓe nannuɓe l'islam to andalos ndeɗo wolde ko wolde ɓurde lollude e gol waɗe tarih l'islam eɗen mbawi wiide dille mourabituna en caggal ɗum laamu muɗumen addani l'islam e oɗo diwan kono ko kamɓe ndiwoni ɗo l'islam ɓe tawi ko l'islam naatiri julaɓe e ɗannotoɓe e yiirotoɓe e seeremɓe aranoɓe goto fof ne arda banggue muɗum goto goto kono ardi wempeƴere mawde nde ko kamɓe gaddi ɗum ko kamɓe darni dowla ɗo ɓe jaccini ɗum ɓe gurtini dowla takror ɓe nanni hen l'islam dañen konngol ɗum woni batte muɗum keddi ene jokkodira ene tel salta ha yettiɗo gonɗen hannde ɗo ɗum yo allah yoɓɓeɗo anduɓe moƴƴere yo allah jaɓanɓe golle mabɓe yo allah hokku en ñimbudeɓe hokka en anduɓe waaɓe ni darantoɓe l'islam ene gurna ɗum tawa gurirta ɗum bandiraɓe on jarama yo allah hokku en hawrude lawol gongol e toɓɓere wonde wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim hono bandiraɓe musidɓe seeranɓe e hettotoɓe famide e wonɓe hen e dow yilirde ngal ɗo dental darde anduɓe hirnage afrique dowru ulama e garbi ifriqiya on calminama on foof salminago islam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eɗen jiiɗi wadde ɗo henna siftinde saabu yimɓe hen kaalima kadi yimɓe hen gandi o wawi ɓuuri en andude ni ko fate islam dillere mum ha yetti zaman wiyeteɓe malli dawla malli e dawla sangay en kalino islam holno addi ɗo henna sahabaɓe tani laaɗo guila éthiopie en ha sahabaɓe ha yeehi misra ha tunus ha yetti maghrib en mbiyata maroc en honande hen ha yetti en ɗo henno sahara ɗo hande ko wiyete murtani en sénégal en fayi yesso fof ari ɗo henna ko dillere ɓuuri mum ndu en kaali ko mourabiɗo en jasakumullahu khairan ko dillere waɗande barke no feewi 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 ko ari fof caggal ɗum koye ɓesnoje golle mabɓe machallah allah waɗe ɗum mabɓe barke waɗi hen kadi fayida caggal ne kamɓe cammini laamu ganna laamu wonno nobdoɓe wonno lesɓe ko julɓe kadi laamu wonno laamuji julɓe gonno ɗo ko laamu manna laamu tukulor en
machallah ɓen kadi mbanno fayida sabu ɓen mbaddima ɓe jihade ɓi laamu ɗo waddima mon jihade yetti ha yetti cakal ɗum laamu malli ummi malli en kaali honde ummi hande ummi koye fergo no yaara e duuɓi temedde jeeɗiɗi hunde woni alqarnu samin yeehi ha gasi caggal ɗum kadi laamu songa ari en kaalino hen hol laamiɓe hen ɓuuri wadde hen fayida laamiɓe ɓen keewi ɓuri mari diata en ɓen ganda hen kanka moussa en on anda hajju makko baɗɗo fayida ha gandani yimɓe tarih windama min kaal ɗum inchallah haari kadi e laamu songay holno ummori caggal ɗum on koye qarnul ummi koye qarnul taasi famide oɗo way gofata ko hedde duuɓi temedere tan noon siwade famide ɗum ɗon fof en kaali ɗum famide en jee joni noon jiɗɗen haalde joni ko ko mayista ɗiɗo fof en kaali ɗum holko mayista holko sifaji ɗi ganduɗa ɗiɗo dawlaji ina cifori ɗum en kaali moraɓe koko sifori en kaali ɗum ko hande ko gandal dari koye gandal dari koye jihadi ayde dari koye needi dari koye neede worɓe han wonta worɓe daro ko badiyankoɓe gonno jahani mbaliya noon dari koye sunniyankagal haqiqa hanko koye darade sunniyankagal yidde sunna fof yo wontu nokko kadi ko malikayankoɓe fof en kaali ni gueɓani en ciftinan tan en dottata ko hen ɓen kadi hol sifaji jogui la chaque sifaji kewɗi kalɗen ɗi ma jaa e ga hen en gandi jinnaɗo ene rontina sifaji mum ko heewi e ɓiɓɓe hande e ɓesgu mum muraɓe ɗon kamɓe goni jinnaɓe caggal sahabaɓe kamɓe goni jinnaɓe ɗimmiije oɗo nokku kamɓe goni jinnaɓe kamɓe goni halifaɓe kamɓe Allah hokki woni andi ko iddi fof ko galle mabɓe yo Allah yoɓe moƴƴere famide caggal ɗum enen jiɗa haali joni noon hol dawla Mali dawla Songhai holko sifaji ganduɗa alkhasais maysalo sifaji ganduɗa ina kertori ɗum walla en cifo ɗum walla ina laɓɓina ɗum gueɓani noon ɗum woni hono toɓɓere inchallah o kalten ɗo henne inchallah yo Allah wallen waɗa ko kalɗen hen famide assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wasallam ala nabil karim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hono toɓɓere min enen kala ko faade hol sifaji dawla Mali Songhai garɗen haalduɗo inchallah ko ngani ene jiiɓi ne heewi kono noon min ƴeewa haalde hen tan hunde inchallah pour ha musidɓe no mbiyani mbasen soynude dental ngal kadi yimɓe kadi ina yeewi seeɗa talhis muhim woni won toɓɓuɗo ɗe gueɗe dawla Mali Songhai won toɓɓuɗo ɗum toɓɓere moƴƴere hono saadi tarikhu saadi oɗo jeeya ko yimɓe ganduɗa winduɓe tarih dawla saadi Mali dawla Mali Songhai tarikh Mali Songhai o wi fa awwalu so jeehi babu saabi o wi fa awwal man ibtada fihi lmulku kama taqaddama ahlu Mali wa dawlatuhum fi 100 عام وتاريخه من عام 37 في القرن الثامن عندي في 837 لين ملي فدي ثم تاريخ مقصر ودولتهم فيها 40 طوارق مقصر تقلهم طوارق جني هن بيغون هن دوم تبرني بنجني بنجرنو الكوي دي كم طوارق ثم سنة علي تقلوا سنة علي أول سنغاي ثم سنة علي وتاريخه من عام 73 في القرن التاسع في 873 دولة سنغاي كنيم فدي 800 تمد جيتاتي e capanɗe jeeɗiɗi ko nden songa en puɗɗi muddatu mulki 40 sana 24 sana oɗo sonne ali kanko costo dowla songa o laamima duuɓi nogas e nayyi summa amiru muminin askiya mouhammad caggal ɗum laamɗo oɗo julɓe o nunduɗo laami ɗo maayi nde hefti laamu e ɓiyiko wiya aboubacry oɗo dowlatu ma aqibihi 100 amin wa wahid o ahad o laami duuɓi temedere e hitande famide holde fuɗɗi وهو تاريخه 14 من جماد الأخرى في العام 98 في القرن التاسع ما نادم فدي 898 دوبي تامد جيتتي e capanɗe jeenayi e jeetati ɗo fuɗɗamoko fuɗɗi وآخرها 17 من جماد الأخرى في العام 99 في القرن العاشر ولامي هادوبي تمد جيني اتفند جيني وجنر هجري on manki tan wotere ثم الشريف الهاشمي السلطان مولاي أحمد الذهبي بيرو مرقنا بينو بيدو هن سونغاي تمين
kanko en kaali noon o wiyetno mawla o wiyete o saadi alay makko kanŋe mo ittuɗo heewde e ngalu ittuɗo heewde o watti wiyeede zahabi oɗon tarikhu inqira dawlatu ahlu songay oɗo tarikh makko nde fuɗɗiti nde o heɓti nokku o ene nokku o ko nden songay kañum saami ko nden songay saami yalti kañum saami wo huwa sabi wa ashra min jumaɗe l ukhra o ari ɗo henno ko sappo e jeeɗiɗi lewru wiite jumaɗe ukhra fil ami tasi wa tisina fil qarne al ashir andi wa kana mulkuhu fihi 65 sana o laamima duuɓi kamɓe malknaɓe ɓe goni ɗo e oɗo diwan malli en songaji o laamino ɓe goni hen duuɓi 95 ɓe laamino ɗum ɗon holle ɓe ngari ɗo hen en kaali ko duuɓi ɓe laami ko duuɓi ɓe ngari ko hitande ene yaara e 990 duuɓi 999 e wala hasini en ɗum ɗon joni heddi hol sifaji ganduɗa dawlaji sifori hol sifaji ɗi jiɗɗa haalde hol sifaji ganduɗa dawlaji sifori andi en lakkisan tan saabu waktu o hokkata hen ɗi keewi en famiri en kaali sifaji murabi ɗin foof en jeeya e majji go murabi en ɓe ɓuuri hewde doole banggue gandal e banggue iman e banggue machallahu tafani e gueɓe no foof kam ɓuuri labde kadi ko ɓe ko gummi ko jaw islami haalis ko anduɓe ɓeɗo noon ko lamɓe hen ngal kiɓi laamu no wawi taw islam wonɗo min kal ko ɓuuri mayisde ɓe e caggal ɗum ɗon min kal ko ɓuuri mayisde ko ɓuuri wawde sifaji ɓuuri wawde teskitinde dawla o ɗiɗo ɗiɗi al izdiharu l iqtisadi wa rafahi al madiya al ajiba wal ghariba hada fatu min allahi ko fatu min allahi ɓe jaari yeeso ko fati fagguru e ngaalu e yaajede aduna ene hulɓini no feewi e ganduɗa ɗum hulɓini yimɓe fof ko tawi fof haala ɗum hayso kanŋe haalama ko ɗon haalata noon min kal are tarikh ɓurɗo allude tarikh guel tarikh ko winda e tarikh arnaruji no fi alama ko kanka Moussa ɗum ɗum hay tum koɓe ñande kaali ɗum ɓay ɗum ɓe sa ƴeewi ko joguino ko hani ko yimɓe jogui ko ala fof jogui ɗum jeeɗe tarikh saabu haji mo waɗi haalis mo nayi o ha ganda ha kanŋe saami wadde ɗum ɗon holto umonno are defte mu arikhi hen o kanŋe holto umonno ko dow walla ko less ɓe mbi ummotono less kadi leɗɗe noon ɗo gonno cikkata ene puɗanno kanŋe ene jibinanno kanŋe ɗum ɗon hunde hulɓinide kadi jiiɗa kadi e commerçant o kadi commerce no ummo Libye noon ummo Maroc noon ummo Misra noon ummo bangueji ummo Afrique foof noon ummo andi e foof ɗum ɗo ko toɓɓere il faut waɗne deftere e wittu no worno en faami en kaali hajjuji ɗi haalis no weteno ɗo foof dal ɗum ɗon foti wittanede hol toɓɓere wonde al imtidadu géographie وتنوع العرقي العجيب كذي نكم لامن ياجي القوة العسكرية نو واجو سعيد بلامن جيو بلامن تغودي ماروك ماروك ادي فوق ادي ماروك هابde mabbe sabu nokkuje maroc joni kam gonno hen konne joni ko wiete joni ko wiete tagaza hono dum tagaza be tagaza maadan tagaza o ganda ko lamdo mi yaltanno hen min lamdam kambe keftino dum kam jimno hen famide to bangi maroc to addi haare mabbe murtani fu kam jimno hen hunde algérie kam jimno hunde murtani fu kam jimno hen sénégal en mali en paya niger en paya nigeria en pana hunde tchad en paya fu kam jimi hen firti garbu afrique fof hunde hulbini shimal afrique kam jimi hen dum do de dole fof nañi dum hulbini kadi wano hawni kala leƴƴi islam gonɗo e afrique ko hen gonno arabe be ay arabe be famide hono barbaren ɓaleɓe foti noon ko soñkeɓe mum walla fulɓe mum fo juro fo mumen mandinkeji mumen soso en mum fof muusi en mum fof ɗo gonno e gone nokku he ma ɓeɗo joni ma yi julɓe gonda kadi ɓe gona julɓe ɓe gonda gona banggue foti ko laami foti ko laamaɓe ɗum ɗo kadi ko mulahal kewɗo fadde paami wadde islam kañum ƴifti yimɓe tafi ɗumen watti ɗum hunde wotere ɓe gondi sertuɓe jikkuji sertuɓe demɗe sertuɓe kinde haɗani islam laamaɗo hen ko joni caggal kol ñaar aɗa yiɗi serde yimɓe ɓe ko fulɓe ɓe ko soninkeɓe ɓe ko telɓe ɓe ko safalɓe ɗum ɗo islam rendini en wadde firti enen joni islam wadde ɓe to ɓurno en laamaɗo islam ɗum ɗo joni ko toɓɓere mawde in foti haalede famide sen ƴeewi joni caggal ɗum famide ɗum ɗo ko fatende toɓɓere e yimɓe hewɓe kaali hen o ɗum o wi o tarikh fattatol ko wi o wi ko yeddu sultanu malli mabsudatun ala kulli bil qahri wal ghalaba kunna nasma'u min awamin asrina yaquluna saladin dunya arba ما خلا سلطان الأعظم سلطان بغداد وسلطان مصر وسلطان بورنو وسلطان مالي قيل إن مالي مشتمل على نحو 400 مدن من المدينة
وأرضها كثيرة الخير ليس في مملكة السلاطين الدنيا غير الشام أحسن منها غير الشام يعني بلاد الشام وأهلها ذو ثروة ورفاهية العيش وحسبك بمعدن الذهب في أرضه وشجرة الغورو الذي لا يوجد مثلها في الأرض من تكلور إلى أرض بروك ɗum ɗo taarih fattas wadde ɗum ƴeew holko oɗo ko o wi malli kañum fof nokku fof kañum fawno hen jungo muɗum andi o wi aduna o nden wiyata noon ko dawlaji nayyi mawɗi ngoodi sa itti dawla sulɗan mawɗo o hono gonno ono turkinaɓe laaminoɓe ko laamu bagdad e laamu misra e laamu borno kadi nigérien to wonno e sulɗan malli ko ɓe nayi gonnoɗo e aduna he kadi o wi kadi manno kanko malli o manno ma hedde 400 wuuro ƴeew moƴƴere heewi hen famidi moƴƴere wonde hen nde e yaajende ala fof to dañce e aduna he ko haaletno so wona to cham ay cham on gandi toon ne alih sallam ko waɗade barke chamin wona kadi yonima hen e nokku o maadanu zahab kanŋe jalto e nder mayri ndi e lekki wiyeteki goro ganda lekki goro ganda ala fof dañce so wona e oɗo nokku lekki goro ɗo han dañce e lekki tukulor a famide ay oɗo nassun himmi oɗo holko saadi holko wi o fattasalum babou salis saadi holko wi saadi wi tarikh sahibu soudan holko wi omo sifo Tumbuktu omo sifo hen o wi hadihi albaldatu dayiba alzakiya alfakhira ذات بركة ونجع وحركة مسقد رأسي وبغية نفسي ما دنست إبادة الأوثان ولا سير على أديما قبر غير الرحمن مأوى العلماء والعابدين ومألف الأولياء والزاهدين وملتقى الفلك والسيار فجعلوها ورضعهم إلى آخرها كلامه فهمت ومعناه وهي بها فسميت الموضوع المبارك بها في كتب فتن كم فوق قال أنكو الهلبني ياجند wadde on nde toɓɓere ko himmude e toɓɓe ɗiɗi wadde yaarude yeeso nde e yaajende e jogade hono sembe nde e jogade kadi Allah hokkuɓe kadi arsigue yaajende famide leƴƴi fof kadi fof wonde hen ɗo henna ɗum ɗo ko mayise oɗo dawla kadi mayise dawla islamique honi mbano dawla abbasi en honi mbano yimɓe fof gondi hay goto yani goɗɗo on wadde ɗum ɗo toɓɓere mawde e toɓɓe kal toɓɓe ɗiɗi inchallah toɓe goɗɗe بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم bandiraɓe goomu dowru ulama غرب افريقيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته toɓɓere meɗen mbiɗen ko tatawur المذهب المالكي في غرب افريقيا المذهب المالكي في تلك يند المام مالك fere muɗum deftere Allah haalnere sallallahu alaihi wasallam eno famiri ñaawoje ɗe e wonno yuɓɓiniri ñaawoje e o lelni ɗumen ha jaada e gurdam yimɓe kadi o famna ɗumen geɗe kewɗe ɗe ganduɗa mbawani ɗum famde nder kitab e nder sunna lawol makko ngol noon sarima no feewi yaaji e nokkuji kewɗi mi anda hen sababu muɗum ko gandal makko e ruɗade makko e luggidde yiyande makko wonande ñawoji l'islam ene jeekata ko ɓeydi kadi sarade ɗum nde e nokkuji fof ha tengti e nokku men o intichar ni ko cargol muɗum ngol fawi koye paamgol firo anduɓe meɗen yaaruɓe oɗo hadis من صلى الله عليه وسلم يوشك أن يضرب الناس أكباد الإبل يطلبون العلم فلا يجدون أحدا أعلم من عالم المدينة هذا حديث بيدو ما يمبي جا باتو جلودي إن يجيلو يو غندل تبين دنيا هاي غوف بردو أندود غندو مدينة أندو مدينة نكيب كون كيبي دي أندو فامي هين ko almami malik faɗɗa ɗon walla kam omo jeeya e ko jooba ɗon ko ɗum no addani ɓe hoolare e gandal makko e ɓeydu sarde yiyande makko nde joni jiɗɗen haalde ko yiyande makko nde e yiyande almum makko nde e doosa ɗe o lelni almum makko yo dillu e nder mumen ɗe holno sarori e nder diwan Gharb Afriqiya holno yaajiri hen e holno sembiniri hen kadi e hol kadi holde lohno holde sembinno
ɗum noon so mbi hirnag afrique anani maghrib anani so anani maghrib anani dowtul murabitin e dowtul muwahidin anani kadi andalus sabu ko hen jeeno sawi soudan anani mali anani songhai anani tukuror hayso noon eɗen gandi konngol tukuror ngol wona konngol bawngol tamede no feewi sabu angol yaaji ɓuri yaajde e lesli maggol sabu wonno tukuror ko diwan gonnoɗo danema sénégal ɗo wiyama kadi podor wonno yimɓe heewɓe konnoon leƴƴi kadi konno ɗon ɗum ko leƴƴi ɓaleɓe ɗum ko leƴƴi kadi sen hajinaɓe ɗon guidala en oɗon nokku wuro ngo barbar mbigo tukuror sabu tukuror ko inde barbarnaɓe ko haala barbarnaɓe firtata ko wuro hongo ñimgo jimango ine rewi woni rewi hon noon kadi ene jeeya ko lollini inde nde wiyama kañum woni laamu ganduɗa nde laamu ɗum joɓɓi Allah tan heddiɓe fof joɓɓal ñanti hen ɗum noon firtata ko ene wawi ɓe kajjoye hajjo heewa o ummiɓe won diwan hankadi lollira ɗum namdal fof wiya ko tukuror ummi hankadi ha wonti hen kadi kala ummiɗo e diwan sahara o e diwan ɓaleɓe o garɗo fof to banggue misra en to banggue haramayni en ɗon saudi fof wiyete tan ko oɗo ko tukuror najo hankadi inde yaaji ɓuuri inde lesde nde yaaji ɗum waɗi ha cheikh mouhamadou bello to deftere muɗum infaqul maysour o wi toon inna hada al isma shai'un fi lharamayni wa misra walhabasha ومندرس في محله حتى لا يعرفه أهل هذه البلاد أصلا وإنما يتلقونه من الحجاج الذين سمعوه بمصر والحرمين ودو محمد بلو دتمكو ويندي إنفاق الميسور هذا هنكو تكرور وينديرو إندي عندي ساكتي حرمين مكة مدينة مصر هاي حبشة إثيوبيا kono noon kono mumtinde to nokku mayri to hay jomumen natti anduɗen inde nde kono noon ɓe nanata inde nde tan ko hajjiyankoɓe egguɓe inde nde ene gartiri ɗum ne ummi misra walla ne ummi haramayni nde fittata ko tukuror o so ma en kaalo ɗum ma aro hen anduɓe ɓe ko tukuror donka famde ɓeɗo hoto jeeya ɓe hen ko araɓeɓe ɓe hen ko sanhaji en ɓe hen ko fulɓe ɓe hen kada sa andani tukuror o ene yaaji no fewi cikkata o haala tan ko tukuror oya gadano o taw tukuror kaalteɗo o wonti diwan o fof bale diwan ɓaleɓe pop naati e tukuror he an kadi leydi kala leyɗele soudan ko tukuror naaɓe mbiyete foti hen ko arabeɓe foti hen ko sanhaji naaɓe foti hen ko ɓaleɓe fof ko noon ɗon kadi mbiya wonti inde nde wonti inde yanƴe e natti tongade han e nokku gadano o ɗum woni noon toɓɓere men nde ene jogii cal saltino feewi min kaal hen tatawur tarihi holno mazhab maliki no sarori to banggue tarih no weeri no tarih yaari kadi en kaali hen kadi e tatawur kadi manhaji barnamiji o kadi ko janggane hen ko kadi holno yaariri yeeso holno sarori holno waylori holno eggiri nokku fayi nokku goɗɗo ɗum ɗo woni ko jogoɗen haalde so Allah jaɓi ko fayi arde ko ɗo hannde e ɗaɓɓinto ɗo ene e ndeɗo windande garoje ɗe inchallahu taala ma yañan en ko jiɗɗen haalde e toɓɓere nde ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bandiraɓe dowru ulama garbe afriqiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en kaalino to toɓɓere meɗen tatawurul madhab al maliki yo garbe afriqiya en mbaɗin hen gardidi seeɗa eɗen mbaɗi hen windande hannde kadi ɗimmere madhab maliki ɓe mbino fuɗi ko madinatul munawwara sabu ko ɗon imam malik wurno ko ɗon jangintuno caggal ɗum sari fayi e nder hijaz he caggal ɗum fayi basra fayi misra en fayi
إفريقية في تونس في أندلس في المغرب الأقصى تلي ديونوجي بالابلي to bangi sharagol mum to bangi hijaz ɗum ko hunde famnide sabu ko toon jeeya toon jibinana kono noon ɗo wonde hijaz ko nokku kawritirɗo yimɓe fof enen ngara hajjude enen jiiɗi jokkodirde anndu muɗum ɗum waɗi dendagal jiyanɗe ene naata toon ene caro toon fadde kewgol anndu muɗum janginoɓe muɗum ñawroɓe ñawoji mumen saha ko noon wurta kadi mazhab malik ne ko toon jeeya wurta saha kadi ñifa saha sababude ustade janginoɓe ɗum diwa hen ene jeeya nokku e waktuji ganduɗa nde ɗum lolli mazhab malik ko wurti hon hijaz to ɗum munande imam ibn farhon woni qadi medina munawwara temir jeeɗiɗi capanɗe jeenayi e tati farkonera sallallahu alaihi wasallam on saha o ƴelliti mazhab malik o nanni ɗum e ñawoje yimɓe tugni hen caggal ɗum mazhab malik feeñi misra e gurdam malik rahimahullahu taala lurama noon hol garduɗo hol nanno ɗum to misra to wiyama ko abdourahman ibnu qasim wiyama ko woni ibnu farhon wi to dibaj woni adi fof nannude mazhab malik to misr ko othman ibnu alhakam juzami kono ibnu hajar eggi e ibnu wahab wonde adi nannu ɗum to misr ñawoje malik ɗe ko othman ibnu alhakam e abdourahman ibnu khalid ibnu yazid ko won fof ko mbiɗen gandi dartinde ibnu alqasim wurtindemo almudawwana ɗum ne jeeya ko sari mazhab malik sen ƴeewi to mazhab malik to leydi al andalus men taw naati toon law kono ɓuri jaalade toon ko hedde temedere tataɓire farkonira sallallahu alaihi wasallam sabu yimɓe andalus gonno koye mazhabul awza'i e mazhab ahlu sham guila nde l'islam foɗi nadde toon de kono noon mazhab malik darji toon konde almuɓe malik jeehi toon jokkodiri almam malik kono Zakaria ibn Abdurrahman wayno on sanki ko temedere capanɗe jeenayi e tati al-Ghazi ibn Qays al-Qurtubi sanki ko temedere capanɗe jeenayi e joyi e woɗɓe ɓe garti ɓe cari mazhab malik o ɓe jangini ɗum ɓe puɗɗi hollude yimɓe gandal malik kono laamugol Hisham ibn Abdurrahman al-Fatih ko on fuɗɗi yamirde yimɓe ɓe yo tongo e mazhab malik o fi nafsi tib ari toon wonde addi fof nannude mazhab malik e andalus ko Ziyad ibn Abdurrahman kanko mo yeeno e yaanoɓe jokkodiri almam malik haji maɓɓe on saa koye zamanu Hisham ibn Abdurrahman ɓe jokkodiri e malik nde ɓe garti ɓe cifi sifaji gandal malik e martaba mum e gandal wonde ɗum gonɗuɗo e ruɗade ɗum aduna hanke habar malik yaaji toon nde lusto gandal makko sari Ziyad oɗo woni biyeteɗo Chopton ko gandaɗo kam nanni Muwatta Malik caggal ɗum Yahya ibn Yahya ƴette makko caggal ɗum o waɗini mazhab Malik nokku ɓamtiɗo e nder ɓerɗe yimɓe ɓe
o mawnin ɗum to andulus naaɓe ene jeeya ko mawnin ɗum toon wonde imam malik ɓe nani wonde ene haala moƴƴa e abdourahmane dakhil on won baɗɗo dawla amawiya to andulus o sanki ko 1916 sabu mi wi wonde mi nani wonde malik nden haalnama haala makko e tinnare makko e moƴƴere makko malik wi leyta allaha zayyana haramana be misli ɗum noon kan haalnen aggama kadi sérima ɓeydima dartinde walla wurtinde madhab malik e yinnude yimɓe ɓe madhab malik caggal ɗum ɓeydi kadi dartinde ɗum to ɓanggue andulus ko mawnugol e moƴƴere e hormede yahya ibn yahya ɗo lamɗo ɗo lamɗo alhakam ibn hisham wattano neɗɗo gaadi sona taw yahya ibn yahya kañum ɓirri on ɗum addani hen kadi ñawore madhab malik séri nder ñawoje ene jeeya kadi ko ene jeeya sarɓe ɗum to madhab sarɓe ɗum to andalus kadi abdul malik ibn habib on sanki ko 1938 on holli fu deftere al wadiha deftere andande teskere kañum woni caggal mu dawwona kañum woni deftere ɗimmere e tumnorde malikenkoɓe almudu makko kadi wiye Muhammad ibn Abdul Aziz al-Qurtubi sanki 1955 kañum ne walli fi deftere ne wiye mustakhraja yaltin ɗum koye deftere makko nde walla wiye ottobeyiya o yaltin ɗum koye deftere wadih nde wonne kadi ko koolanoɗo no feewi to banggue andalus wayno ko ni woni madhab malik naati andalus fuɗɗima sarade andalus yaajiri banggue andalus laamɓe ɓe keftini madhab o jamiri yo won tugnorde ñawoɓe yo won tugnorde udditoɓe banggue gandal yo won rustorde andalus naaɓe sababu won yonede ɓe malik e heddade ɓe e yiyande muɗum nde e yiide hen nafoore e fayide bismillahi irrahmani irrahim wa sallllahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bandiraɓe tawru ol maghrib afriqia assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gonnen koye windande men nayiɓire ko yewti e yewtere meɗen tatawur lmadhab almaliki fi garbe afriqia ƴeewen e dillere madhab malik e nder garbe afriqia hono yaruno en kaali gardini to ko ɓenni ko holno yaruno to andalus espagne joni teloɗen koto banggue afrique o on saaha so wiyama toon noon afriqia fanora hen on saaha ko tunus caggal ɗum on kadi inde nde weltama kadi afrique foof ko hen tan jiiya so witto mbiɗen afrique tan nawri fof kadi ko wiyama maghrib on saaha kadi nawridde wawne foof en kaalino to no imam malik jabaruno asad ibne forat ndaare muɗum nde joni noon holno hunde yaari madhab malik naati afriqiya ni tunus gila e gurdam imamna malik radiallahu anhu gila e temdere ɗimmere koyno ene limta hen darniɓe toon madhab o wayno chokrani ibnu ali kayrawani 1996 e abdoullah ibne farrouk kayrawani 1996 wa ali ibne ziyad tunusi 1993 wal bahlul ibne rachid kayrawani on ko 1993 wa abdoullah ibne ghanim kayrawani 1992 sankugol muɗum ɓuri noon laaɓtude e daraniɓe madhab malik ɗon tunus ɗo on saha ko abdoussalam saïd sahnoun at-tanouhi mo ganduɗa ko wondino ibnu qasim ƴette muɗum ƴette ibnu wahabin ƴette ashab ƴette ibnu majishun jangguini ɗum kadi gandal ngal ɗon ɗo diwan tunus ɗo ndew
woni qaadi kadi ɗon hedde tan temedde ɗiɗi e capan tati e nayyi joɗɗo torgonaire sallah sallam o woni qaadi ɗon Tunus o on saaha o artiri e yimɓe ɓe ko mazhab Malik o ñawarta ko mazhab Malik ko ɗum kadi o sembini e nder diwan o ko yo ɗum ngal gandal yo jangge kanko noon saaha noon eɗen gandi kanko woni joom mudawwana kanko Ibnul Qasim ƴettiri ɗum e muɗum ni o labtini ɗum o satti ɗum o fewtini ɗum ha woni nuska goɗɗo joni jangeteɗo o e nder ɗon kadi e gurdam Asad ibnu Furat ɓurno kanko sarde ɗon ko mazhab Hanafi en kalino wonde no jang on yaruno Iraq mazhab Hanafi o wondi noon kadi e gandal Malik mazhab Malik sabu o ɗiɗi fof o rendini on saaha kadi ko nde woni ñawowo kadi Tunus nde woni waɗa gade toon kadi ko ɗum kadi o jalɗini e ñawore makko han kadi noon pelle ene ndewdira laamuji ene ngaran garta ɗihen ko bataniya ɗi ko fatimiya ɗi hen ko chia ɗi ko hawari tan kadi mazhabuji ne jillodir ɗon tan ne jahan garta ha noon dawla Obaydiya nden han kadi Mu'izz ibnu Badis waɗima waɗiɓe inqilabe dow mabɓe yene mabɓe pooliɓe eggini capital o men Qayrawan faten ɗum yo Mahdiya o farle dow yimɓe ɓe pop sabu Allah e hewde luure on saaha caɗele hakkude yimɓe madahibuji ne sarodirde o yimɓe fof yo tongo e mazhab el Maliki kanko oɗo Mu'izz ibnu Badis o sankitu hitande 453 sen ƴeewi ɗon men taw wonde mazhab Malik tabiti toon kono noon e on saaha gila ko adi murabitin en kono mazhab Malik ɓurata ƴellitade tan koye dillere murabitin en ɓe ndeno eɗen gandi ummi go e Sahara ga e leydi Mauritanie kono noon tabitoy ñiiɓoy wonde dawla ko Maghrib to Marrakech caggal ɗum sari Andalus to sari e Soudan hayti wattande less e hirnangue Sahara eɗen gandi caggal nde Marrakech waɗama e darnama wonti e capital Mourabitin Aboubacry bun Amir lomtini ɗon Yusuf Tasifin tellima kañum ene fayi Sahara ene wurto Sahara ene fewrino yimɓe ɓe eɗen gandi en mbino o nawori sernaɓe ɗiɗo wawɓe gandal usuliyankoɓe wawɓe fiqhu wawɓe tafsir kono Mouhamadou Hasan al-Hadrami al-Muradi woni gandaɗo Imam al-Hadrami Ibrahima al-Amawi ɓeɗon gonno anduɓe ñawanoɓe Aboubacry bun Amir eɗon gonno kadi wittanoɓe ɗum e windanoɓe ɗumen e jabotoɓe namde namaɗe hen ɓe en karini wonde Imamul Hadrami kañum windanno dawla o al deftere wiyeten al ishara fi tadbir al imara e juɓɓudi e laamu no foti yarude ɓe ko anduɓe Maghrib naɓe ko anduɓe ƴetti ɗumen ko Agmat to januba hirnaga Maghrib kono noon nde laamu murabitina en saami laamu muwahidin en ari saha Abdoul Moumin kañum woni puɗɗoɗo laamu ngu kañum nden jiimi e Marrakech laamu rabdan yani kañum wonti laamɗo e on saha ɓe en kaalino wonde ɓe beldani e mazhab Malik kadi ɓe ngari ko yidde mumtude ɗum ɓe daari hen darde mawde anduɓe Malik han koɓe dañen caɗele mawɗe no fewi no fewi ɗo nde ɓe ngari nde tan e Aboubacry almami Aboubacry ibnu Arabi al-Maliki wonno to Ishbiliya to Andalus yimɓe sernaɓe mawɓe wonno Maliki en koɓe o rendini yimɓe hewɓe ɓe ngari eɓe jokkodiri e Abdoul Moumin ɓe mbino Abdoul Moumin windu mbi wonde o sokiɓe kono ala ene wawi wonde wona coggol wiyete kono noon nde ɓe ngari nde wiyama tawi komo woni haale ga negga janubu saha janubul Maghrib omo haɓa e habde makko Mourabitin en kedde bakaya e kedde Mourabitin en e leƴƴi goɗɗi gonno ɗon ɗi jaɓano ni haydara jimede tawi ko hawɓe ɓen wiɓen yoppat yo gonɗon ha ara hoto jah haw ara kono wiyama nde ari nde caggal ɗum o moƴƴe mabɓe on saha o nokkitande 552 so tawi en ƴeewi noon caragol mazhab Malik caggal nde dawla Mourabitina yani ha tengte saha Yaqub ibn Yusuf ibn Abdoul Moumin
يعني كانوا عبد المؤمن فضل دولة مرابطين on ƴetti mazhab zahiriya no ƴetti mazhab zahiriya kadi o ƴetti kadi so bange fimde gueɗe gollirɗe o wi ko mazhab zahiriya to bange ñawirde o wi ko shafi'iya ene wayno maliki kam ala e programme makko o yamiri defte maliki ngo fof yo duppi mo watta noon kontani ɗum e ɗen defte so waɗi ɗum koye usul jeeya koye defte hadis kañum yo mawndina yo nangue yo mofte kono noon mazhab malik fof waade noon dañani hen caɗele no feewi yimɓeɓe tampi hen kono noon fimde mazhab malik ene sarno e nder yimɓe ne lugguiɗe nder yimɓeɓe hay ko murabatina hen ɓe mbaɗi ko muwahhidina mbiɓe ko mbaɗi mabɓe ko e caɗele ɗum foof haydara nafani hen ha addani mbiɗen ko aboubacry ibn al arabi arde ha en mbaɗamo baya wiyama ɓe mbaɗimo mubaya baya siyasiya e ko wona banggue mazhab mabɓe kam aɓe keddi e mazhab mabɓe kono noon ɓe waɗimo baya siyasiya ɗaɓɓirimo yo ar walla ɓe habde nasaniyankoɓe fuɗɗiɓe arde en jane e sibiliya ɗum ɗo woni ma en jokku koye arde inchallahu taala e windande men joyɓere bismillahi irrahmani irrahim wa sallllahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bandiraɓe dowru ulama garbe afriqiya gonɗen koye windande tataɓire en kaalino no madhab malik no lolliri to andalus eɗen mbawi tellade madhabul maliki to maghrib so mbi maghrib noon on saaha futtata ko diwan kuftidinɗo rewo hirnage afrique gila to banggue rewo to hay to worgo sahara ɗum fof on saaha innirte ko maghrib hay tunus wiyete ko afriqiya ko hen jeeyano maghrib al aqsa en hay maghrib al awsat en jazair e sahara fof e village shinguiti hay to janube sahara ɗum fof teskatano ko maghrib so sen teskirima wonde asad ibn al furat nde ari imam malik mo jangga muɗum mo namno ɗum wona namne o luggiɗini e carcarlingol gandal imam malik wimo ko hasbuka ya maghribi ko tunisnajo o wimo in ahbabta ra'ya fa alayka bil arab to jiɗɗa tan ko namnade namne luggikiniɗe e carcarwiyankagal cete wadde ɗum cetta ha yetto less ɗum para ko arabe ɗon defata ko maghrib so wiya maghrib nawri oɗon diwan fof sen ƴeewi noon dillere mazhab malik e nder diwan maghrib o ene poti wattude hakkille amin seeɗa jaaren caggal tiftunen wonde futuhat nde udditale d'islam umminode jazira al arabia naate afrique naate nder maghrib on saaha ɓurno hewde ɗeɗon dille ko dille chia en ibadiya khawariji en mu'tazila en ko ɓen gonno jaalinoɓe ɗon on saaha e diwan maghrib o e diwan sahara o nde waɗ ɗum ko bani umayya en cattinino e maɓɓe kuule e ɓittiɓe no feewi ene wayno hewɓe hen so cortima toon tan dañi hisde toon natata koye nder sahara he en cara toon diina mumen daga noon ko ɓuuri e hewde on saaha fuɗɗode nde wonno ko chia en tan ibadiya en hawariji en ɗum ne wonniɓe sarde miijo maɓɓe ko ɗum woni ko kalnoɗen to dowlatu murabitin nde yahya ibn ibrahim al kudali ko jaabino abou iman al fasi nden wimo hol madhab moɗon gonɗo toon o wimo minen
ngala mazhab boom ni enen ko yimɓe tan ne ngara e amen ene jiilo ko julaaɓe ene jiilo jawdi tokli tan ko yeyde sodde la ilma indahum bisunna peut-être ko wona ahli sunna en ko chia en tan khawarij en tan gon toon ɗum addani abou iman al-fasi ko malik henke koye hoyi malik hen koye omo yiɗi sarde mazhab malik omo yiɗi momtorde hen dendagal ɓeeɗo pelle e ɗiɗo miijoji jahoji toon e nder sahara e nder maghrib omo yiɗi ittude men ɗum waɗi o tinni on waddi ɓe almuɗum makko kadi malik henke tigui rigui woni wejaji kalino ɗum on neldi ɗum kadi almuɗum muɗum mo hooli to banggue mazhab malik kono abdoullah ibne yasin ko ɓen darni dowlatum rapatin sunna jaali liɓi pelle keddiɗe ñifi miijoji jahannoɗi goɗɗi ɗi saabu en teskirima e tarih wonde hawariji en ɓenon yanoɓe ha mbi aliyi ko kefero kaɓe muɗum ha mbari aliyi bomi mbari julɓe hewɓe mbi ko hefereɓe ngari sajla masa gila fergon yaara e temedere e capannayyi jimi sajla masa wonnon capital mabɓe en kadi aɓe caro e nder sahara o diwanuji maghribi ɗi aɓe cara hen miijo mabɓe alkhawarij so onande sajla masa yani e junngo mo rabatine en hono mbiruno ɗen e jewte ɓennuɗo ɗo mo rabatine en ni hitande 1449 woni ɗum kodde temedere tati hirande ko khawarij en jiimi sajla masa jiimi on diwan nde ko dowtu mo rabatine tan mazhab malik jogori nadde maghrib walla natere kam doole walla kam jaalo miijoji jahannoɗi ɗi jihad murabatin en kaalino toon e taarih ko ɓenni wonde koye zamanu muɗum e gardagol abdoullah ibne yasin jangini mazhabel maliki noddi yimɓe faade mazhabel maliki ñawre yimɓe mazhabel maliki ɗum woni mazhabel maliki on saaha yaaji naati hen kadi demenaji kewɗi banggueji kewɗi hen kadi politique en naati nani fof ñawoji muɗum ɓulni ɗumen ha yaltinani yimɓeɓe e gueɗe kewɗe joytiɗe e ñawore mazhabe malik kadi naatino maghrib ko adi ɗotomo rabatine en laamu Cherif Idriss ibn Abdillah mo assis baɗɗo dowlatul adarisa en Idriss yankoɓe hirande 1973 sabu oɗo Cherif mo yinno imam Malik no feewi gilli mawɗi no feewi ene jeeya sababuji ko wittiyankoɓe mbi addannomo yidde Malik no feewi no feewi no feewi ko darde Malik darino wondude e Mouhamadou nafsi zakiya nde sali walla nde lundi gueɗe khalifa al-Abbasi al-Mansour nde lundimo nde kanko Mouhamadou nafsi zakiya on haaɓe khalifa al-Abbasi en Mansour imam Malik koye makko darduno koye makko wonduno ɗum addani Cherif Idriss yidde Malik no feewi no feewi ɓe mbi ɗum ne jeeya ko addani mo yidde wurtinde mazhab Malik o sari Muwatta e nder nokku e nder diwan o on saaha Muwatta imam Malik ɗe deftere ganduɗa ko deftere imam Malik waɗno ko nordere banggue sunna o sari ɗum e diwan he o yaañi ɗum o liɓiri ɗum walla o ñifiri ɗum pelle han kadi miijoji hawariji en mu'tazila en e nder leydi maghrib ndi ndeke sen ɗi teskirima ma en taw wonde mazhab Malik ƴellitima no feewi zaman Cherif Idriss ƴellitima caggal ɗum e dowtumo rapatina ma en gartoy e toɓɓere nde e darsu emin neeɓiji so Allah jaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala bandiraɓe dawru ulama garbe afriqiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en kaalino e yewtere men ɓennude caɗele mazhab Malik heɓno e saaha Yaqub ibne Yusuf ibne Abdul Mumin
dowlatul muwahidiya kono caggal makko mazhab malik fiɗɗitima annduɓe muɗum ummitima e yidde sarde mazhab malik e nder diwan maghrib o e nder diwan sahara o e nder diwan ɗi fof eɗen gandi almuɓe ɗiɗo qadi iyad ene mbiye chérif abdoul moumin el hadj ousmane fellinoma e nder sahara he ene jiiɗa fuɗɗude gandal walla nokkuji ñiɓirɗi gandal mazhab malik chérif abdoul moumin kañum fuɗɗi wuro tichit hitande 1956 kanko adi jangguinde ɗon muhtasar khalil ɗo tichit ɗo e gande goɗɗe joytiɗe e gandal jangguetengal madrasal malikiya alhaji ousmane kañumne jeyama e sarnaɓe wurtinɓe wadan wuro wadan ngo koko wonno grégeman morabitina en kono noon ko kamɓe ngari ɓe ƴellita ɗon gandal kono mazhab malik jogori ƴellitade tigi rigui ko hitande kolle koye 1900 farkoneyaɗo sallah sallam sanga nde gande goto mawɗo mouhamadou ibrahima al fajasi addi ɗon charh hattab wonande muhtasar khalil o wallifi deftere kadi wiya ɗum ko mawhubul jalil charh muhtasar khalil kanko e almuɓe makko seydi ahmed aid al qasim en sernaɓe ɓe wallodirtuno e jangguinde ɗon gandal no sari ɗon ɗo wadani ɗo saabu nokku belɗo janggude waɗi ɗum ko wadani waadi tamrin wo waadi ilmin jangde jange ɗon ko ñaame kadi ne woɗi ɗon wuro tichit wuro cengeti kañumen kadi wurtinama hitande 1960 farkoneyaɗo sallah sallam kañum wonno kañumne nokku julaɓe kawrata nokku ɗanniyankoɓe kawrata nokku ɗo hajjiyankoɓe kawrata nokku gusdirɗo gandal ɓe gaddi ɗon gandal ɓe ƴooga ɗon gandal nawora kañumen cara bangeji mumen ɗon mazhab malik dañi ɗon fartange mawɗo no sarori e bangeji ɗi fof mazhab malik kadi dañi ɗon doole tigi rigui ko hitande walla koye 110 farkoneyaɗo sallah sallam nde chérif ahmadou dahabi ari ɗon ne ummi telmesan ene on ko gando no feewi rahoni haali hay gandun kadi haali wi wonde o jeeya koye sernaɓe ibnu asim waɗɗo mudde omo jangguine fiqhul maliki kanko adi fof jangguinde ɗon cheikh khalil caggal ɗum wurti marrakech waɗati ɗon cukaɓe makko wawɓe gandal ene jokki duɗal ngal ene jangguini hen fiqhul maliki ko ɗon sari e nokkuji kewɗi sababude e nokku sengiti o ko nokku ceeriɗo gandal sen ƴeewi kadi mazhab maliki kadi no sarori kadi to diwan Sudan ɗon en gandi gandal en sarorno hen ko ɓooyi gila mayahibuji goɗɗi en kaalino kono kadi mazhab malik kadi ene sarorno ene yadanno e nder hen ko wayno mbawi limtuɗo henne hunde anduɓe diwan o kadi eɗen ciftina wonde en jeeya e lamɓe diwan o lamotonoɓe ɗon en gandi wala maali woni ɗon songa woni ɗon tukulor laamuji mottodiroji eɗen gandi monsa moussa ene yinno gandal no feewi o naldanno janggoyoɓe yo janggoy
fas gartira gandal ay nde o hajjoy nde wiyama o artiri e gando en wiye Abdourahmane Tamimi al Makki ko makkanajo kadi Ibnu Battuta nden waɗi ɗon ziyara waɗi ziyara walata hitande 1973 o limti ɗon anduɓe hewɓe o hawri ɗon malikankoɓe ummi maghrib en jangguin ɗon madhab malik o limti hen hewɓe o limti cheikh al malikiya Mouhammad al Faqih al Jazuli en Mouhammad bin Abdullah bin Beynomar en ko on wonno mufti mawɗo to malikiya ɗon ɗo walata tawde anduɓe hewɓe ene jangguina gandal ene jeeya e anduɓe sarɓe ɗon gandal noon e hunde ulama Tumbuktu temedere sappo ɓeere madhab Malik sarima toon no feewi e juuɗe anduɓe mawɓe ko wayno alhaji Ahmad bin Omar Mouhammad Aguet woni tanum Cheikh Ahmad Baba Tumbukti on o jangi ko walata o hajjoyi hitande 1994 o hawri anduɓe hewɓe jokkodire mumen ko Imam Suyuti en Khalid al Azhari en o jangini ɗon gande kewɗe o jangini ɗon Mudawwana o jangini ɗon defte kewɗe defte madhab Maliki o jangini ɗumen ɗon koye nder fitina Suni Ali nde fitina mo wonno Tumbuktu ndo yanno e anduɓe sanhajiyankoɓe lorli ɗumen lefti ɗumen ko ɗon oɗo gando alhaji Ahmad feri yeehi walata caggal ɗum jokkene sara gandal haruste jomum ene jeeyaɓe o jangguini Mouhammad Boghyo gandaɗo Boghyo o ko Mahmoud ibn Aboubacry Wangari Tumbuktunajo sankeɓe ko 2 o jangguini ɗum o jangguini ɗon kadi woɗɓe jangguini Mudawwana o jangguini ɗon Muwatta Mukhtasar Khalil kanko oɗo Mouhammad Boghyo kay ko hen koye makko Ahmad Baba Tumbukti ɓuri janngude o walli hew defte kewɗe madhab Malik ko wayno o waɗi taaliq hawashi e Mukhtasar Khalil waɗi hen o sharhini ɗum o tarni ɗum kono labtine gandal muɗum o walli hew defte kewɗe gandal so ɗum ɓenni eɗen gandi Cheikh Ahmad Baba Tumbukti darde muɗum kadi no mawni no fewi to banggue sarde gandal madhab Malik taw ko gando no fewi o ƴetti gandal e oɗo ceerno mawɗo e bammakko kadi o ñibde oɗon gando mbiɗe Mouhammad Mahmoudou Wangari o wondemo hodduɓe 10 omo jangga gandal timmine muɗum ɗon Mukhtasar Khalil o jange muɗum defte Tawdih o jange muɗum deftere Muwatta o jange muɗum Tuhfatul Hukam o jange muɗum Sahih Muslim o jange muɗum Bukhari o jange muɗum Ibn Hajib o jange muɗum Madkhal ibn al-Hajj fannuji kewɗe jange muɗum wiyama kanko jogui araray ɓamtude gandal Malik e nder diwan he nde laamu saadiyankoɓe kadi jane Tumbuktu nde ɓe jani Tumbuktu bismillahi irrahmani irrahim eɗen jokka ndeɗen nde saadiyankoɓe jani Tumbuktu laamu Ahmad al Mansour Dahabi
cheikh ahmadou baba tumbuktu jeeno ko saliɓe jangu ngu saliɓe tumbuktu jiime ɓe nangi mo o jeeya dahaaɓe o nawa morrakos rende ujunere e ɗiɗi sorgana sallah sallam nden o ɗaccama woni ujunere e duuɓi nayyi sorgana sallah sallam o woni ɗon ɗo morrakos ɗo mo jangguina o jami e shorafa waddu 12 o jangini ɗon ceernaɓe heewɓe malikenkoɓe darjuɓe andaɓe koyno qadi aboul qasim ibnu abi naim al ghassani walla abou abbas ahmadoul makari walla tuhami mouhammad rahmoun al alami e woɗɓe jangue makko caggal ɗum o arti hirande ujunere e 14 o wuddirduɗal Tumbuktu ɗo omo jangguina gandal omo windodira e anduɓe omo namdodira e mumen ene jeeya kadi e lollinɓe gandal e Tumbuktu ɗo temedere sappo e gohoɓire sarkana sallah sallam taw ko lollirɓe jangguinde fiqhul maliki wondude e jangguinde hadith kadi e rokkude hen e rokkude ijazat sanad to banggue gandal hadith banggal sharia on woni cheikh mouhamadou bouryon bunu mouhamadou gourde al fullani on hen en jiiɓodir hakkude makko e mouhamadou bouryon o e wangari oya kono wona gootum kanko omo himmiranno jangguinde hadith omo rakkanno hen sanad ene jeeya kadi eko sari madhab maliki nder diwan Sudan leyɗele ɓaleɗe Mouhammad Abdul Karim al Maghili Talmasani cankiɗo 1909 sarkana sallah sallam ko anduɓe maghrib naɓe laftuɓe o jeeya e tufiɓe madhab malik e nokkuji kewɗi nder Sudan hen to banggue janguingol to banggue bindugol defte to banggue udditegol ñawoje te kadi wona ko yimɓe fof on saha jokkodirno hay lamɓe ɓe o battine mumen saabu o hawriti e lamɗo Songay Askia Mouhammad o ƴewtide muɗum banggue gandal on waɗima ko namde kewɗe o wallifimo deftere waɗi ɗum ko asilatu Askia wa ajibatul Maghili o windimo deftere nde o jaabimo hen dennagal ko namdino e namde fiqhiyankoje noonne kadi o windani kadi Mouhammad bun Yaqub to Amir Kano to Nigéria o windani on kadi deftere ko yowiti e imara e siyasatu dawla no laamu lamorte eno yiglirte kanko sari Mukhtasar Khalil gande fof jowitiɗe e madhab Malik o sari ɗum e diwani he eɗen gandi kadi no docteur Mouhamadou Mokhtar Ba o wonde hunde bañil waafi en woni ɓiɓɓe Wahij ibn Najib wadannaɓe ɓenne eggi gandal wadan cari ɗum to diwan Waalo e Kajoor kadi ɓe naatti e nder yimɓe diwan o ɓe jeyta e mumen ɓe cari toon al mahdara al wadaniya ko jangguirtonoto wadanto ko ɓen cari ɗum toon to diwan Waalo e Kajoor eɗen gandi kadi dudal prisonnier ko gandal ngal to Kajoor fuɗɗi ko 1903 kañum kadi mahi kadi koye madhab Malik yaltini anduɓe malikenkoɓe
ko ƴanɓe gandal finɓe ndari darde mawde ha mbawi waylude Fuuta gaddi ɗon dowla al imamiya al islamiya. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. bandiraɓe en jii eko ɓenni ko holno madhab Malik sarori e nder garbe Afriqiya, holɗo ƴellitino e holɗo lohno e holɗo fergitino holɗo ɓittino holɗo ɓittitino kadi fiɗɗiti kadi jokki sarade. ɗum ɗon ene yaaji no feewi ko tongol tan mbaɗɗen ɗon harjini wittoji kewɗi jewte kewɗe mbaɗe hen ha ɓeydo labtude kadi ha ɓeydo jokkodirde yimɓe ganda hunde no yaari. tawi noon koto banggue tatawur manhaji o to banggue lowdi ndi e gaddin jangguino eɗen gandi madhab Malik ene jogui ummahat defte yuman defte en ene jogui almudawwana ene jogui alwadiha ene jogui al utbiya ene jogui almuwaziya e caggal ɗum goɗɗe jentoyi hen. ɗeɗo defte goni jaaliɗe to madrasatul andalusiya maghribiya sudaniya kañum fof to banggue Espagne e to banggue Maghrib e to banggue Sudan ndeɗel ɓaleɓe. almudawwana ko kañum woni sama Abdurrahman ibn al-Qasim ko ƴette Malik. caggal ɗon Abousalam ibn Saïd Sahnun kañum satti ɗum naqqihi ɗum hankadi yaltini hen ko ɓuri sellude ko nden deftere nuskha Sahnun o ko on woni tumnaɗo. caggal Ibn Abi Zayd ari kañum ne waɗa ɗum ikhtisar raɓɓiɗini ɗum. caggal ɗum Abou Saïd al-Baradi'i kadi ari e Tunusi lakhisi ɗum kadi e deftere tahdib. ɗum fof ko ligganade e dow mudawwana. deftere ɗimmere nde ko alwadiha wiyete ko alwadiha. deftere nde waɗi ɗum ko Abdul Malik al-Habib al-Andalusi kay woni deftere ɗimmere caggal mudawwana. al-Utbiyya rewi hen ndenne ko yaltin ɗum ko Muhammad ibn Utb al-Qurtubi al-Andalusi yaltininde ko min al-wadiha. deftere wadiha nde ko hen yaltininde deftere ko wondu noon e hunde e ziyadat hunde wonko ɓeydi hen. almawaziya ko Muhammad ibn Ibrahim ibn Ziyad al-Askandari gandiraɗo almawaz. wo deftere mawaz ndene ko deftere kadi ganda yumtude sabu Qadi Iyad mantinde huwa ajallu kitabin allafahu al-malikiyun. caggal ɗum diwanuji ɗi kala diwan tan wara deftere nde ɓuri tumnade fodde serna muɗum e humpito mumen e nden deftere. woni ibn Khaldun wiide inna ahl Qayrawani akafu ala almudawwana wa ahl andalusi ala alwadihati wal utbiyya. e wondi yimɓe Qayrawan Afriqiya ga akafu ala almudawwana ɓen tumi hen koye mudawwana en janga en binda en carhina. ahl andalus kañumen tugiɗe koye alwadiha e utbiyya. ko amoni wonde fof eɗen gandi deftere Ibn al-Hajib nde ari nde lakhisi to woni tongi jiyande Malikanko fof kala damal o haala hen ko jiyande mabɓe no ɓe lurdude e konngudi kaalaɗi hen fof garɗe fof mo haalani yimɓe. ɗum woni noon anduɓe heɓɓe mbi deftere makko nde way kono albaramiji ni way kono programme duɗal mazhab Malik ni. deftere Khalil ndene jaalima no feewi diwan hen kañum wayata fardu hoore mum tan
e dow teskaade wonde ene raɓɓiɗini kadi heewi sharhinɓe ɗum haa laafti hankadi woni ko raɓɓiɗina ɗon ko ene walla annduɓe tongude gandal ɗum woɗi anndu fof hankadi kucci tan koye khalil cheikh hay tan ñanga cheikh khalil allah e hewde carhuji noon e laabtineede caggal nde deftere nde sarima misr sarima ari fas hitande capanɗe temeɗe jeetati e tati ɓen ɗum fayi talmesan fayi marrakech telli fayi hankadi hawadar singetiya fayi hankadi gure mawɗe singiɗe kalɗen ɗe kadi kone dañe sharhuji e tafsiruji e tashihuji ga ala fof deftere wonde dañde ɗum مثلا مالك ndeke sen ƴeewi men taw wonde khususiya muɗum ene wayno ene heerori e diwan he wonde ko qasimiya khaliliya to maghrib e sudan fof to mudawwan tugunoto to bange ifta tarjihat qasimiya tugunoto to bange umur far'iyya ابن حويز من داد كان مالك ينكي مغرب ناجي لابتلو وإن الإمام مالك كان يراعي ما قوي دليله وأما المغاربة فالمشهور جيبي من تو مالك وراجح وأنه تذكرنا مالك نون تبقى مغرب قاين جارتنكو المشهور المشهور هو ما كثر قائله الراجح هو ما قوي دليله كل اللي هنا لولو تونا ونسل وعلم جيتي من قال واجيتي تو لولاني دون مثل مالك نقوم كده نجحر هكون ترجيح هكون كده عمل بالمشهور لولي قول لي كو أنا من جي en jii ko ɓenni ko wonde won duɗe kewɗe e duɗe malik en koje nannuɗe heen jannginde hadis en jannginde boukhari en muslim en muwatta en ɗum kadi ko fettat ko udditade mazhab malik e wondude kewɗe ummaniɗe tasil wayno ligganade mazhab o e ƴeewde konnguɗi kaalaɗi hen ɗi ƴeewon ɗumen dalillaji mumen to deftere Allah to e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗon ko min baba hankadi ko yañude babul ijtihad hay so eɗen gandi malikankoɓe e woɗɓe fof ene lurde no feewi mate babul ijtihad ughliqa walla ijtihad ne heddi walla hedda kono fof eɗen gandi hankadi natti wonde niqash hankadi yimɓe fof ñananama wonde ijtihad labude wooda so ijtihad woodani gurdam yahata gandal dillata e nguuram yimɓe fendoto koye miijoji ɓennuɗi fawiɗi e tuŋorde goɗɗe bayliɗe hande ɗe alhaali men bayli natti wawde wodde o sa joni sa wi noon ya yiilir ya ligganir gurdam yimɓe e oɗo saaha ko malikenkoɓe kono noon sa wi ya jiccini gurdam mumen hen ko jiccinano e zamanuji ɓennuɗi tawi gueɗe fof ko bayliɗe mbaadi fof natti nandude sa wi awara noon firtata ko a yiiɗi tongude yimɓe a yiɗi kadi gannomi a yiɗi fannande yimɓe ɗum woni noon ndeke hande ko woni ko ɓuri himmude ko andude holko woni mazhab malik firti ko kala ko malikiyankoɓe e kala zamanu e kala waktu e kala nokku kala ko ɓe jiccini ko ɓe ƴetti e gande foti koye mazhabuji goɗɗi ɗi foti ko min hilali hadisen walla min hilali aya ɓe jicciniri ɗum ko wonno nder mazhab malik ɗum ɗon wonti mazhab malik en wayno kala ko fawa e qawaidi malik foti ƴetta koye mazhab alhanaf walla ko hanabila en walla ƴetta koye tan ko aya mubasharatan walla hadis mubasharatan ɗum fof haade ko malik en koɓe suɓi ɗum e ɗin qawaiduji koye mazhab malik limtete ɗum noon julɓe ene poti wattude hakkillaji mumen e andude holno liggonirta e mazhab mumen e holno ƴellirdirta mazhab mumen wono guurtinirta mazhab mumen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en wayno ko ɗo tan jiɗɗen
tongude yewtere nde ene ko haalten koni heewi musidɓe fof en naata heen en mbawa yaññude ɗum en mbawa famnude yimɓe geɗe goɗɗe ɗe paamaka e ko haala ko. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. bandiraɓe dow olema garbe afriqia, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. en jetti dendagal bandiraɓe jolɓe toɓɓere meɗen caragol madhab malik e garbe afriqia. ɓe hen alhamdulillahi jetti hen allah, ɓe hen ɓeydi hen hunde wonde fayida, ɓe hen kadi bittikinima ko haala ko. eɗen jiɗi toon toɓɓaɗo ɗo tan toɓɓe seeɗa wooda ko kalɗen hen. toɓɓe ɗaɗane nde ko musidɗo Ahmad Mahi haali kam wonde ni yinno to yewtama hen ko yewte almami Malik e gurdam mum ɗo jangi eno jangguirno eɓe janginno ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin e ceerno meɗen Cheikh Omar Dia ɗum kam ɗumɗitini hen ɗumɗunoɗo jasakallahu khairan. ko yewti kadi jopede wonde Muwatta Malik kadi hewani ko jangta hen no fewi. wona kono noon jimi andin ɗo en tan ko wonde Muwatta Malik gonnen koye haalde holko sari holno madhab Malik sarori e nder garbe afriqia. wona Muwatta Malik sari madhab Malik e garbe afriqia. sari madhab Malik e garbe afriqia ko Mudawwana en e Cheikh Khalil e shorrah muɗum kewɗi ɗi kalɗen ɗi yente defte goɗɗe ɗi ganduɗa ligganiɓe Mudawwana en, ligganiɓe Cheikh Khalil en, kono Malik Saghir en, ko woni Ibn Abi Zayd al-Qayrawani o wiyeteno Malik Saghir. ɓeɗo defte mumen ɗe mbaɗi ɗe ko ɗen cari madhab Malik e nder mintaqa o. deftere Muwatta Malik taskirtano ko defte hadis jeeya. ɓen kaali no hayto muwahhidina en nde duppi defte Malik en koɓe nde ittitini hen Muwatta o mbi nden ala hen. en kaali kadi wonde nokku diwan o Muwatta jangguetenoka hen, kono so ƴeewi madrasa Tumbuktu men taw ene jangguintono defte hadis ɗe Muwatta Malik ene jeeyano hen, Bukhari en, Muslim en fon jangguintono toon. en kaali toon ko no ceernaɓe no jangguirno ɗum ene jangguinir ɗum. caggal ɗum toɓɓere wonde nde ko gonga ene himmuno wawde ɓeydude jokkodirde hakkude nokkuji ɗi eno yultodiri madhab Malik kono sarori hen no ɗoɗen dokkodiri no ummori o faya o. kono eɗen gandi oɗon saaha wittude tarikh madhab Malik e nder mintaqa o ene satti no fewi, saabu wasde ɗum jokkodirde, saabu jokkodirgol muɗum ngol ene taƴodiri no fewi, saabu en ganda holno ardi e holno yaari. gonɗen tan koye membade eɗen ƴeewa kala nokku madhab Malik no wano ɗon eno ƴettuno kañumne hoore muɗum woni hen holto ƴettuno, kono wona hoto nokku o ƴettuno. soɓen wawi nokku o tawa madhab Malik arɗon nde tawi ɗon hunde wonde ko kalɗen ko ne wawi taw won hunde goɗɗi gonnoɗo ɗon ko adi nde oɗon ceerno arata ɗon e ko nandi hen. te kadi nokku o eɗen gandi ko nokku bundi wonno luure caɗele laabi pelle aqaiduji ganduɗa hawariji en, chia en, harkat batiniya en, ɗum ɗon sarino e nder sahara on saaha. ɗo ɗum rabitane eɗen gari nde gaddi madhab Malik ko yidde momtude ɗeɗo pelle jahannode e nder diwan e sahara o ene gumpo hen tan waɗa ko beela. so ƴeewi teskirima on saaha wiyama ni hay awwal arwonde lamɓe Mali jaɓɓe Allah mo mbiyata musulmani o jaɓi Allah koye junngo Tajir Ibadi ɗo hawari en koye junngo muɗum o jaɓi Allah. ne wayno sarinoɗo nokku he fof on saaha ko Ibadi en tan Chia en gueɗe mbaɗe noon. ɗum waɗi noon yaltinde sen kaali gandal ene haale, diine islam ene haale, kono noon madhab Malik ko hunde heeride ari ko sippirde e ɗeɗo pelle gonnoɗo ɗon ɗe. wona ɗo ɗum ari wona ɗo ha islam fof to madhab Maliki nan ɗon. ene wayno son teskirima nokku ko nokku pelle mbiɗen hay hono Cheikh Aboubacry Khalid joporto hay ayel kan hoore muɗum inde nde jogui ko mustalah inde Chia, sabu aya Allah ayel ko taw ko aya Allah taw ko ayatullah. ɗum waɗi yewtude diwan o ene sattini seeɗa
yuɓɓodirde gandal ngal to ummi faati ga en weeɓani kono noon en ƴeetima kam tongude hen nokkuji kewɗi mahattatuji kewɗi kam jokkodir garɗi hen ene wawi so witto ɓooyi walla en ha mbawen yultodirde gueɗe ɗe ganden ɗum yuɓɓiri no ɗum natiri ga ɗum yaltirto hen toɓɓere wonde nde ko joopa e wuuro Cingite ko Cingite kadi ko wuuro ganduɗa mate holnde fuɗɗi tarih muɗum nde woni wuuro wongo fayida holnden jiɗi wiide tarih Cingite ene mbawi haade hen tan toɓɓe tati toɓɓe adande nde ko nde woyndu ndu asa ɗon nde wayno hitande 116 fergoneya sallah sallam no hawre jibinede Isa sallallahu alayhi wa sallam 723 asno ɗum woni ndu ko Abdourahmane ibnu Habib ibnu Ubayda ibnu Uqbata ibnu Nafi ko on asno ɗum woni ndu saanga nde ko haɓete kanko e bamma ko Habib aɓen cara nder diwani he gandal ngal on saaha ceerno l'islam aɓe kaɓe kadi hawari hen e nder ɗum ɗon gasi woni ɗon ɗo Cingirto watti wiyede ko woni won ɗon ko Albir kono noon ko wontan e laawol ballowol ɗannotoɓe yiɗɓe yaade Ogadest so ummima Sadial Massa tawa ene jogui laawol he nokku ɗo waɗi ndiyam ne yare waɗi o asi boyli e nder dow laawol he ha newo yaade kono noon ko hitande 160 fergoneya sallah sallam hawre 760 jibinede Isa sallah alih sallam ɗum woni wuro ngo wayi noon kadi baadiyankoɓe eggiyankoɓe puɗɗi rendude ɗon sara ndiyam ɗo han kadi watti wiyede Albir kono Albir ni tan ko Albir mo Abdourahmane oyo asno on wiyete Albir wuro ngo fuɗɗa ɗon hitande 160 no mbiɗen ni caggal ɗon noon wonani wuro timmungo no feewi ko wuro ha hande ko eggiyankoɓe tan kono tan wurti kam kadi fuɗɗima wadde jokkodiral woni laawol ngol newima ko Sadial Massa Odagost udditima caggal ɗon hitande nde wonata wuro hankadi tigui rigui mawgo heddigo ngo waɗaka ngo yimɓe koɗi ko sara ɗon tan fodde kilométre 3 hakkude ɗon Albir o ɗum woni wuro Cingide wongo joni ngo hitande 660 fergoneya sallah sallam hawre ujunere 262 jibinede Isa sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni wuro ngo nde ko ɗon kalɗen e nder yewtere men nde ko ɗon tan puɗɗorɗen ɗon ngoɗon wuro woni hen kadi lollugo ɗon hajjiyankoɓe ne kawra ɗon julaɓe ne kawra ɗon woni hen kadi nokku hawrirde ko ɗum woni ko haalden toon ɗum ɗo ɗum yewtere nde kono noon wuro ngo eɓɓama gila ko adi ɗum caggal ɗum ko wiyete wonde wayno yaajji mata maali ko e nder min tako on harjina yo mbiɗen ni jokkodirede en jetten wettuɗo alhaji Djigo wonko addi hen o addi hen rafide sonikoɓe arnoɓe jangguinde ngal Fouta ga caggal ɗum taayi janten kadi fuurankoɓe o haali ɗum harjine ɓeydede wittede ha yaltine hen gueɗe kewɗe kimmuɗe no feewi sabu en foti andede mazhab mumen en foti andede holko carno ga ene kañumen ko mumen e holno carirno ɗum fo hunde himmude no feewi caggal ɗum ko musidɗo Amadou Mahi joopi ɗo henne ko en tarih hijiri on himmi no feewi haale hijiri haale miladi haale kono kadi hoto cettini hen no feewi saabu so tawi haali tarih hijiri hande alhamdulillahi wasailuji wawde wattude tarih hijiri e miladi wadde wattude tarih miladi hijiri newi ha maayi qayida muɗum en kaalen hen ñande ko yewte muɗum ene ɓattina saabu hankkadi sa waɗi ɗum tan ala watta khilaf lurde wat tan tan wata heewi lurdede walla nandi hen ɗum ɗon ala caɗele no feewi hankkadi so neɗɗo ƴetti lawol andino wattirte miladi hijiri walla no hijiri wattirde miladi fofti hankkadi kala nde haala tan ala caɗele toɓɓere wattidinde nde dow raɓɓiɗinade tan jopama ɗo henne musidɓe kadi joopi ɗo henne toɓɓere nde kalɗen wonde alaqa ko nde raja mashhur to banggue mata Malik ɗum ko gonga ko toɓɓe ko iskal gonɗo poɗɗo haalede no feewi no feewi en mbi Malik tuguni koye raja sabu kanko tuguni koye hadis walla amal ahl Medina o nanguiri ɗum ko raja wonano hon mashhur ni
ene lolli ko goonga sabu golle amal madina kanko o ardini e dow hadis sahih taw hadis al ahad kanko amal ahli madina ko ɓen eggi ko way kono hadis amali ni ɗum o ardini e dow hadis nadari kalam tan haala neɗɗo ne wiye nabi sallah sallam wi taw nanno tan yehi ɗanni madinaɓe keddude e golle ɗe ɗum woni noon golle madinaɓe rewdemo ɗum nde ardini ɗum e dow hadis ahad ɗum wona rewde mashhur kanko ko raja o tofi o ɓurno ardinde eɗen madrasatul maghribi noon kadi andalusi gayni sudaniya en kadi yaari hen kadi tan ko mudawwana ibnul qasim haalta ngo woni raja han kadi woni mashhur te mashhur ɓe qaddimi ɗum kadi ala kulli shay eɓe luurdi kañum maliki on ko koye mum wona muttafiqina kawrani ni holko ardinte hen sabu sa ƴiiwi cheikh khalil sa ƴeewa sabu jono adda hen kadi raja adda hen kadi ko mashhur kanko kam ɓuuri yaarude ko bima bihi fatwa koko yara ko tan ko ɓuuri lollude ko ɗum woni ko adda kono adda luure gonɗe hen de so nede ƴettuma ƴettu hen noon andu ɓe jaltini hen ɗe ko ngon raja ɗum kam marjo ɗum ɗo henne ko sabu raja e jogui sembe muɗum yaltata koye dalil muɗum e hoore muɗum ala haaju ni andude ala haaju yewtake e qa'il o to man mashhur noon teskiri hen ko haalɓe ɓe gollirɓe ñawruɓe ɗe ñawoje ɓe ɗum woni noon muhaqiqine madhab malik jaari ko rajih foti ardinede e dow mashhur sade ko ɓuri sellude sen dokkan yerude seeɗa min mbi wonde ko hen joni tahiyatul masjid juul darɗiɗi so de almami naati jama hutbina aljuma juul darɗiɗi ɗe woni rajih o ko ene ko ya juul darɗiɗi ɗum woni ko ɗaɓɓede ya juul darɗiɗi nde woni rajih o ko haɗa e madhab malik ko banggue kaɗa haɗɓe ɓe ko mashhur o ko hadde nde rajih o ko yamirde nde ɗum woni noon ko ibnu shashi en ibnu arabi en qurtubi en e malik en koɓe jaari ko waɗede ɗum nde ɓuuri woni ko ɓuuri woni ko raja ɗum fof ardinede heddi ɓe mbi ala mashhur o ko haɗede ɗum nde ɗum woni mashhur yo ɗum rewe ko luural nan ɗon ko wayno qabdu e sadlu eɗen gandi tamde juuɗe e nder julde walla yortinde ɗum ɗon kadi ko luural nder malik en koɓe kamen ko mumen woni mashhur o ko sadlu o yortinde juuɗe kono woni raja o kay endal maliki yina ko qabdu o joni noon ɓeɗo mbi yo raji o ardini ɓe gardini raji o ɓe gardini e mashhur o ɗum woni noon ko luure gonɗon nde hakkude raji e marjo hakkude raji mbimi e mashhur ɗum ne foti watta hakkille saabu ne wawi nafde hen e wittoji e yaltude hen e gueɗe kewɗe ɗum waɗi ceerno almay zeyni nde haali hafre qabdu e nder julde o wiyen ko nafal karahata derderum wa sharihuhu amma nawa qafwa mahil wijri wa zalali o wi cheikh derdir yiiwi ko maali kanko mbine haɗa ko kanko woni kanko sorrah khalil ɓe ndiwi wonde ɗum ne haɗa wonande kam man nawa qafwa mahil wijri wa zalali badde ɗumen ñemtene nabi sallallahu alih w sallam ko sunna sahiha on kam wawa weyde en aña ɗon zul i'timade huwa al maqsudu fihi bima qala al furu' bila jadwan wala nafali o wi ko mata ko hulde haade jomum foftorade hen walla kadi goɗɗe ɗe khalil haalde o wi ɗum fof ala fayida ko furu' tan kaali ɗum kono noon ala jadwa ala nafali ala ɓeydade no wayno noon ko jicci hen ko tan ko rajih nani ko kabdu o sadlu o woni mashhur malik en koɓe noon ene pecci ɗon ɓe jaari ko rajih o ɓe jaari ko marjuh o ɗo tan jinnomi toɓɓe haalde hen seeɗa ko ene foti haalde ko gueɗe kewɗe hen kono mi haɗɗo hen ha gongol inchallah Allah waɗen yallaɓe yafaɓe jaɓanen golle meɗen hawruden en e peewal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh